jam gena wali fini wete men nyande nasande nogasi jeeɗiɗi colti ujune ɗiɗi e nogasi joyi ina hawri e nogasi jeetati yawa ujunere temenayi capannayyi jeegom fergo konngudi daɓɓi teddungal dasetake rondete teddungal ina jogii no waɗirte ina jogii no waɗirtake so aɗa teddina neɗɗo a mawninat ɗum kafa ɗum teddungal fawate ko dow so waɗama less natti wonde teddungal ɗuɗal Pulaar murtuɗo joogo yo jam ñallu ñallene nder heen